محمد سراج مبارك سروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران ودي جول بننتي محمدا min garti e welede Allah ngam yettinande on kumpitangal do e sen modon Guna TV yebiyankobe teddube bismillah modon jonti adimede en natana di non kabruji ciagal de demal jalu jungo gasi energe so cierno o do dumun non ko dawal a dofto yaade gerte de tawi non dum ko feccia par lede legal hen fof non ina jogi nyalomo mo dawata nyande altine noga setati liwrundu ƴiwande hewne ndiyam hendu tobido e medino Guna se ko takidum ha yoga e kodorde jani hen ina jeya hen berɗe kiɗɗe Medina Gounass gonden koye ndu lewru teddiniraɗo ɗemɗe nenide mois national alphabétisation ɗo e nder leydi Sénégal tawi fandare nde noon ko rewtude human binnagu komin mo nema taba noon jaɓɓima nden ñalande ñande aset nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi e gardagol musele maire commune o Khalidou Ba ñande altine nogas e tati lewru septembre hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi Sénégal wasi jaggal mum mawgal hono Amadou Moutar Mbow o hawri e ladial ko ton e Dakar tawi ina yara e duuɓi temedere e duuɓi tati musidɓe tedduɓe titoɗe ɗe nani hay ko wona ɗum ina soomi e nder kabaruji ɗi bisimilla mon yonti yaccinoyde Muhammadu Siraj Mubarake Musa musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama yaccinde kabaruji ɗen kalino e arwanne ɗe caggal nde demal jalo jungo gasi e nder guesa ceerno oɗo dumunna noon ko dawal ɗofto yaade gerte ɗe tawi ɗin ɗon dawi koko fecca par leede legal hen fof noon ina jogui ñalawma mo dawata toon ñande alarba nogas e jowi lewru ndu ko legal Ramatullahi e dawno toon tawi noon kadi sukaɓe ɓe jalti e keewal e golɗon dawolla en jokkat ɗin noon kabaruji ñande altine nogas e tati lewru ndu ko ƴiwonde hewne ndiyam hendu toɓi ɗo e Medina Gounass e ko takki ɗum ha yoga e kodorde jani hen ina jeeya hen berɗe kiɗɗe Medina Gounass on mir noon ɓaale kewɗe janino e muɗum tawi noon kadi caggal nde ceerno Habra ko nden woni nde wuuro ngo waɗi toon dawi gam fewnitoyde on ɗon nokku yillinoma toon Ousmane Alhassane Sow ñande altine nogas e tati lewru ndu ko ƴiwonde hewde hendu e ndiyam toɓi ɗo e Medina Gounass ko takki ɗum ha yogo e koɗorɗe pirtimi hen jani e leydi ko hen jeeya berɗe kiɗɗe ɗe Medina Gounass wuuro ngon noon waɗino dawi gam fewnitoyde miir o ceerno Hamme Ba ko horejo kawtal golle ɗo e Medina Gounass berɗe ɗe koddiroji Allah e ƴiwole meɗen jawtude banggue rewo o ga ne yani fodde ko ene wona witirbo banggue funnague to kadi ne yanano sakono koko wuurino ma won tirboji nayyi guurinoɗe ɗi liɓɗen ɗum beele mbawen ɗum fewnidde kadi taw funnague to gorodi ndi ene sohli waɗede renfort béton ɗum woni guila nden koye golle muɗum gonɗen e ko dawol wuuro ngo foof mo en mbaɗino jeeygal tan mo Allah newnani foof yo ara enen fof mballodiren hen nde wannon koko meɗen ko hunde rendade maçon ɓe noon mbaɗi hen tinnare mumen e doole mumen e foof mumen yante bandiraɓe leegal ngal ha e leeɗe kala mo Allah newnanno foof ne gari tawtorede ɗum noon ko guila nana jori wona balɗe tati ene dawe ɗo ay goto fof waɗi hen junggo muɗum ene woodi waɗɓe ciment ne woodi waɗɓe jamɗe ne woodi waɗɓe tuufeje ne woodi waɗɓe kalisaji ceerno Boyinaji Diallo ko goto e maçoŋoɓe dariɓe e golle ɗe tawi ko golle yarlitare e ƴiwonde yawtunode elde altini foti wonde e Allah waɗi ƴiwonde heewino ndiyam e berɗe men ɗe banggue rewo o dañi ɓalle janɗen hedde ko yahata tirmoji jeetati e alhamdulillahi rabbil alamina nde ɗum yetti ceerno waɗi hen duwaw Allah newni gueɗe kala ko ɗeɓono sikkude sattat ɗum ɓuuri newade ɗum noon ko dendagal ɓi madinajo to tawate walla noon dendagal ɓiɗɗo julɗo to tawate nanɗo ɗum ɗo notima hen e doole mum e yidde mum e annima guila golle ɗe puɗɗa wona ñamdu wona yardu wona ndiyam ala ko manki e julɓe ɓe nana gaddiri banggueji foof tengti noon ɓen ɓuurɓe ɓattade ɓe guila ko gasira béton ha yetti ko mahira fof kam ɓe gatti hewɓe noon tawtorama golle ɗe wayniɓe nder leeɗe certude e wuuro ngo ceerno Mansour Sow to leegal ukage no mbiɗon ni golle ɗe kam alhamdulillah e goto foof noon dilliri ɗo woni ɗo waɗi hen fodde ko Allah wawni ɗum ko banggue rewo o e banggue funnague o e ko ɗum woni e golle kadi woodi bandiraɓe kadi waɗɓe hen juuɗe mum to banggue tuufe
e ɗum ne kadi addama eɗen ɗamini kam oɗo saha ɗo banggue tuufeɗe kam mankata e sima noon e ceenal kam ino ara e wiide mabɓe noon goto foof addi ballal mum e nder golle ɗe ɓen topitiɓe kala ko fati e laaɓal ɗo e wuro teddungo Madina Gounass notortoɓe ICG ɗo e wuro teddungo ngo Madina Gounass hiɓɓi fodde duuɓi tati koɓe batti laɓɓinde wuro ngo e wiide mabɓe noon e nder ndungu o wona nokku kala otoji mabɓe ɗi mbawata yettade saabu caɗele laabi ɗi beddaji ɗi ina kewi ndiyam ɓe jomni konngudi mabɓe ko Abdoulaye Ba. ɓen toppitiɓe kala ko fati e laaɓal ɗo e Madina Gounass notortoɓe ICG liggey kewɗo nafoore kadi teskinɗo ɗo e nder leydi Sénégal ɗo e Madina Gounass hiɓɓi fodde duuɓi tati pawɗi ko ICG watti laɓɓinde wuro ngo. Amadou Baro Diallo ko goto e sagataɓe dilloɓe e ngal meccal ko e fitugol kañum minen mbiyata balias alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jii hen ɓamtare mawde o wona liggey mo ganduɗa hoorema nanguiraɗo kecce e nder Sénégal kadi hay goto kadi hoto nanguirmo kecce population wuro ngo e minen liggotoɓe wuro he min jeeya wuro ngo so laaɓi ko minen tinanno wuro ngo so tolni ko minen tinata kala ko are wuro he ko minen ɓuuri foti ara tinde enen jii noon e liggey he hunde nde ganduɗa hoorema hunde wonde important hono important otoji ne goodi kubilaji ne goodi rufoye ne woodi e nder ndungu noon wona nokku kala ɓe mbawi yettade saabu caɗele laabi ɗi o saaha beddaji ɗi en mbawa jippade ɗiɗo oroji e lesse eɗen mbawi irade ɓeɗe guirima gaddan en probléme uji addan en caɗele e kewɗi presque ndungu rawane en guirinomo ɗo aafiya presque mi sikku en goni ɗon yontere oto ene ronka dañde jaltinowo ene ronka dañde ko ma yoɓoya haalis kewɗo nde oto o yalti ndungu kam baliso o ɓuuri mettude liggade eyyi so ndungu fo am foti ko salaire ɓeydade o saaha kam somin keeɓi darantoɓe ɗum hotoɓe mbi oto o ari to fonno darade tan walla o ari angal ɗamen o daraki tan mi nawata balisam walla mi acci ha oto o yaaha mi adda baliso mi rufa ɗum e damargal jannal enen par toujours eɗen jiiya ɗum kadi ne woodi poyeji yimɓeɓe par toujours mbiɗen kalnaɓe ɗum ne woodi poyeji en jii jeere gara Samba en jii pubilaji nan ɗon en jii galle ceerno pubilaji nan ɗon en jii angolde Babti Diane Gollo pubilaji nan ɗon wadde ɗiɗo pubilaji ɗon wiya ko wadde ko rufirde balis kala hankkadi mo heɓani oto poɗɗa ko arde sa tawi pubilaji ɗi ngala hay batte mbaɗa e nder pubilaji he nawta bagage ma so tawi no a tawi ɗi keewi kadi so way sac mbaɗɗa sa addi ɓagguɗum e pubilaji he somin gari minenne min mbaɗa devoir amen min guitta holko saabi yoga e leyɗe ene goyto jiyani otoji ɗi leyɗe gonɗe ɗe e nder Madina Gounass ɗe ko leyɗe ɗiɗi walla leyɗe tati mbawi hande dardade hande e nder Madina Gounass kasa meeɗa yiide oto woni holɗen leyɗe mbiyen Sarap mbiyen Missira mbiyen Sifaw hol sababu muɗum laabi ɗi eɗi jaaji kono ɗi belani yaade ɗeɗo leyɗe so gullirima otoji ɗi walla so kaasi otoji walla so kaasi fodde mumen ene woni nafoore ICG haaldota ko saabu Pulaar wi laaɓal ko afa cellal en jokkat ɗin ɗon kabaruji gonɗen koye ndun lewru teddiniraɗu ɗemɗe nenije mois national alphabétisation ɗo e nder leydi Sénégal tawi fandare nde noon ko riwtude human binnagu hani e darnude peeje no ɗen ɗemɗe ƴelli torto commune mo Nema Taba jaɓɓima nden ɗon ñalande ñande aset nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi e gardogol monsieur le maire commune o Kalidou Ba e tawtorede jangguinoɓe duɗe kewɗe wayniɓe e nokkuji certudi nden jonde noon eɗen tawtora gonɗen koye ndun lewru teddiniraɗu ɗemɗe nenije ɗo e nder leydi Sénégal mois national alphabétisation fandare nde noon ko riwtude human binnagu hani e darnude peeje no ɗen ɗemɗe ƴellitorto guili e jangde mum ha e ko nandi hen ɗo e commune mo Nema Taba jaɓɓima nden ñalande e gardogol monsieur le maire commune o Khalidou Ba e tawtorede wayniɓe e nokkuji certudi jangguinoɓe duɗe ɗe guili e Pulaar hani e ɗemɗe goɗɗe Khalidou Ba maire Nema Taba minen waɗi organisé nde ñalande hande mi waɗi organisé lewru alphabétisation communauté o foof rendi ɗo tawta inspection l'IF ñalande nde vraiment hande yawti e dow jaam vraiment fof ɓurti famude fof welti puisque mi yi jande nde Pulaar o jamde ɗengal amen ngal ko nafi donc minen conseil municipal cette année budget 2025 mi waɗi décidé men ukkat toon pour min wawa ɓangude menen kadi e classe uji 5 taw ko mairie o ɓangata ɗum si Allah walli men kadi ɓeeɗo inspection walli men classe uji 5 Sori Balde bayniɗo to weeli ngara ko kanko hufno yewtere nde o yerwima e toɓɓe kewɗe noon guili e famminde nafoje comiɗe e janggude ɗemɗe nenije
ɗe hani e tongude yoga e caɗele ɗe jangguinoɓe ɓe kawrata e nder duuɗe ɗe e wiide makko noon ma ɗum yetto dowla o. Voilà, donc haalama ɗo ko haala ko heewi sabuna ɓe kaali caɗele ɗe ɓe kaali kankalan ko hoɗe peeje fota kankalan waɗede pour ɗum wawa wallude no jande ɗemɗe gendije ɗe no wawiri vraiment ɓamtorade e nder département ɓamto kankalan e nder leydi he. Ɓe bi noon kankalan alphabétisation o walli ɓuuri kalan wallude rewɓe ɓe kankalan ɓe ñaagui vraiment laamu ɗum walla si tawi ɓe neɗɗo a janggi ha dursini han no a heɓ diplôme maɗa o programme ji ni no wano école o ni si oɗo programme huuɓi tan oɗa programme kala abbo. Abdoulaye Diop ɗo e Medina Gounass tawtorama nden ñalande ɓoynande alphabétisation kono semaine tan waɗatno hikka ɓe mbaɗani en lewru ɗum ko yettude Allah e yettude laamu kesngu duuɓi 14 hannde ko Medina Gounass ine dilla e oɗo projet Medina Gounass naɓe ɓe jogui hen humpito e karallagal to banggue jangde jangguinoɓe a yiyataɗo jangguino Pulaar hannde ha wiye woni député walla ministre walla naggam alay saago yimɓeɓe jangde nde wono ko nafi ɗumen yo sukaɓeɓe nattina ɗemɗe gendiɗe. Yewtere nde noon ko gooɓe jiile waɗa goto kala wellita e miijo mum guili e jangguinoɓe ɓe ha e jangoɓe ɓe goto hen kala waɗi erago mum faade e dowla o laamu ngu nde wattata hakkille mum e jangde ɗemɗe gendije ɗe. En kaalino ɗum e arwande nde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti konngol e nder batu mawɓodiral 7/9 fedde oni ñande alarba 25 lewru ndu dental oni ɗo hooreɓe leyɗe hewɓe tawtorama ɗum. Bassirou Diomaye Diakhar Faye arti e toɓɓe kewɗe toɗɗide windere nde kala ina jeeya e ko ɓuuri teskinde e haala makko o waɗi erago faade e fedde oni hani e leyɗele dowroje ɗe nde daroto darade eɗin fitinaji gondi e sahel ɗi beele eɗi darto ɓuuri tengtude noon toon e Palestine o jumpi no fewi e nden ɗon toɓɓere kettoɗen haala makko tawi watti kongude ɗi e Pulaar ko Oumar Mamadou Sow. Nous ne voulons plus fermer les yeux sur la tragédie qui se déroule dans le Sahel. Min natti wawde muɓɓude gite amen e musiba gonɗo e wadde e nder Sahel. Pelle kuliyankoɓe ina jokki e wadde toon fitinaji ina bara civil ɓe ɓe mbiyani mbaɗani e on saaha fedde ngo taga windere ha tengti e catal mum ndenagu ko ɓuuri hen hewde koko jaggi hen hunduko mum. Min jiiɗa kadi Sahel o wonto nokku mo ganduɗa ko leyɗe mawɗi joguiɗi dooli kirodirte e nder muɗum e te jaggodirɗen leydi e nder nokkuri ina ɓeydi musibbaji e tiɗallaji diwal ngal mbeɗa hesɗotina kadi goƴo leydi Sénégal e musiba gonɗo e waddi e nder leydi Palestine. Karalle kewɗe yimɓe jibinama tawi haqqeji mumen ina jaɓɓa ina haqqeji hebde leydi keɓde ndimago mum. Leydi Sénégal ina eero tukkugol kaɓorɗe ena ɓuuri yawirde nden min kesɗotina yaadude amen e feere yo leydi ɗiɗi mbaɗi taw ko Jérusalem funnague wonata lamorgo Palestine e no fedde oni haaldirno ɗum ni conformément aux résolutions pertinentes. En kaalino ɗum e titode ɗe ñande 26 lewru septembre 2002 ha yetti 26 lewru septembre hitande ujunaji ɗe 24 shippi duuɓi 22 ko yolayru baton joola on ñalowma musɗo finnoɗo e nder leydi Sénégal nden sunare noon ina heddi ha hande e ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi saabu mumen wasnode hen fodde yimɓe ujunere fawɓe ɗaha Moussa Ba ina artana en e dartol on ɗon ñalowma. lana mbiyeteka joola dogatno ko hakkunde Dakaru e wuuro Ziguinchor ka rewatno ko duuɗe Karban ko adinde ka yetto Ziguinchor ka rutto kadi Dakaru ko innirano ko goto leƴƴi ɓurɗi yajji e nder diwan Casamance kono joola en hakkunde gori ɗiɗi ɗe ka waɗatno ko waktuji 15 ko kanka ittatno diwan Casamance o e lombere ngati ko wona ɗum e on saaha lawol ummade Dakaru alay sago jomum rewo e nder leydi Gambie ka fuɗɗi hutorede koye lewru décembre hitande 1990 ɓurno wawde ɗannorade ka ko julaɓe bana en yeeyoɓe ɓiɓɓe leɗɗe somotoɓe liɗɗi e sippakaji en nebam leɗɗe e ko nandi hen lana ka fewna koto leydi Allemagne aka wawno nawde fodde tonuji 550 e otoji 10 e ko ina tolno e yimɓe 590 e nder lewru septembre hitande ujunnaji ɗe goo ka pañi befal makka dartina ko ina wona hitande ka fuɗɗiti befal makka ko ñande 10 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi 2002 jonte ɗiɗi ko adinde ka yoloto ñande bonata nde lana ɗo joola duñi tufde Ziguinchor ñande 26 lewru septembre hitande ujunnaji ɗe ɗiɗi hedde tisubar sanga waktuji 13 e feccere ngol woni lawol makka tataɓol koko fewnita e nden so tugnama e kayitaji gaga bagas
aka watno fodde yimbe temedde jeetato e jeenayo yobbe joldi mumen e yimbe capande joyidi sofaji dognobe lanaka ka wifi mayo Casamance haka yutti dunde karban sang wakkuji tati tikida ko ina tolno e yimbe temedere capande jeetato e joyi joldi don e makka fayde Dakaru de be goddata karban tay kammu o fuddima waylade ha to bo fuddi tobde hegde waktuji no gasi tati jamma lana do jola en heddora temedere capande jeedidi kilo yettade Dakaru hakkunde makka e pawle mayo ko kiloji capande nayi hendu hewdu dole duppitima bempejje towde pukkiti nde tobo fudino tobde hendu beedi hewde yimbe ngoni eddu haade mo woni kala do dañi wirnade yimbe jaari bangi goto ngam dogde tobo yi hendu lanaka wuri yimbe jani diyam fuddi natirde kenorde cuudi makka lanolo jola fuddi debbude de wonata hojomaaji joyi tawi ko gasatno gasi lo jola muti mendeng la kon cengete kon ngam sowde yimbe ko gotel dañi humtede yimbe no gasi joyi joli hen ko dum soydu men yimbe no gasi dido dañi waddade do riido lanaka tawi ka waklitima kiddibe ngoni lumbade be hen jofuyi be hen kaadi e lawol rewbe jonnobe makka fof ko goto so wi hen o wete ko Mariam Diouf duubi nogasi didi hande ko ngal badal musgal watno ko liidi Sénégal jogorani dum yejjidde haadi pittali ujunnaji keddi hen yurmede Allah yo won e mabbe altine nogas tati lewru septembre hitande ujunaji de nogas nayi Sénégal wasi jaggal mangal hono biyetedo Amadou Moutar Mbow o hawri e ladial koto Dakar tawi ina yara e duubi temedere e duubi tati o woni no jagorgal e nder leydi Sénégal e laamu Senghor e hitande ujunere temedde jeenayi e capande jeegom e jeegom ha yetti e hitande ujunere e temedde jeenayi e capande jeegom e jeetati o woni no premier secrétaire général fedde UNESCO Afrique e hitande ujunere temedde jeenayi e capande jeedidi e nayi ha yetti hitande ujunere temedde jeenayi e capande jeetati e jeedidi ina ruttano en e gurdam makko Alhaji Hamme Amadou leydi Sénégal finiri sunare mawde sabu wasde gotal jaggi mum dillannogal to bangi jangde e to bangi pinal kono kadi dillude nder tarikh leydi Sénégal e mbaadi kuttidinde Amadou Mokhtar Mbow yi aduna ko hitande ujunere temedde jeenayi e nogase go do Dakar o wadi hunde cukago makko to lugu to jangidudal alquran ko adide omo jango ngal faraysi dum wanno koy ballal Blaise Diagne Amadou Moutar Mbow jame ben don nawabe ngam haboyede walde aduniyankore dimmere on saha ombo yare duubi makko sappo e jeetati koy lewru mars 1940 koy den don hitande kadi o yalti ko adinde ombo arta e 1943 kono kadi o woppi lawol gongol 1945 den non o fuddi joggoti jangde makko leydi France to ko ton kadi o wadi bak makko ko fati e cionci dum don udditimo damal ngam o naata dudal Sorbonne ko ton o hebi licence makko ngam wawde janginde o ardi e on don saha kadi fedde étudiant ji wonde ton to Paris buri tengtude non e étudiant balebe jeyabe nder Afrique baleri tuggi 1951 ha 1953 kanko Amadou Moutar Mbow e on saha o woni professeur au collège Moroso Mauritanie e on saha leydi Mauritanie Sénégal ceertano to bangel laamu o arti leydi Sénégal o darani ko fate jangde dum nawimo e nokkuji badine Darou Mousti Badiana Sénédébou nawimo kadi hata gay tuggi 1952 ha 1957 caggal dum o woni kadi janginowo ko fati e dartol kanyum e werto leydi e 1966 buri tengtude to lycée Faidherbe gonnodo to Saint-Louis ko adi ndi o bonato e école normale supérieure mo Dakar o jiyama ni e subonobe to bato Abidjan bannogo 1965 ngam ƴewde tippude jangde to banggue dartol e werto leydi wonande leyɗele Afrique kutortode ɗemgal France Amadou Moutar Mbow suɓonomo jagorɗo kalfinaɗo ko fati pinal wonande leydi Sénégal gueleni en cuwa hebde jeytare men tuggi 1957 ha 58 caggal mum o woppi ngam haɓanade jeytare leydi Sénégal nden jeytare laati 1960 e on saha kadi o waɗa jagorgal kalfinagal ko fati e jangde e nediɗo e nder leydi ndi caggal ɗum o halfina ko fati e pinal kañum e cukagu 1968 ha 1978 ko adi ɓe ombo yahto suudu sarɗeji leydi Sénégal ngam wonde député Amadou Moutar Mbow woni kadi joɗaniɗo leydi Sénégal to UNESCO o adi wonde ko cukku hoorejo mum e 1970 kalfinaɗo ko fati e jangde e hitande 2008 e on saha mbo yaare duuɓi makko capanɗe jeetate jeeɗiɗi ɗum haɗani mo jogade himme e pellital e dusde leydi Sénégal ko ɗum saabi o jaaɓi ardade e on saha disnodiral baɗannogal ɗo e nder leydi Sénégal ko fati e deejere ɓuri tengtude banggue landaji dilloji to banggue politique ɗum o ardimo ɗum ko ina abbo e hitade ko
adi nde omo adda jencude mum ñande 24 lewru mai 2009 ciftinen Amadou Moutar Mbow duuɓi mum temedere mawninama ɗo taw ko anduɓe ummiɓe nokkuji certuɗi kawriti ɗon kono kadi ɗo ɗo kalaten président Macky Sall ne innirne mo université mo Diamniadio biyeteɗo université Amadou Moutar Mbow. Amadou Moutar Mbow yaari ko duuɓi temedere e duuɓi tati e gurdam ɗam yenaka Ayib. jokken ɗin ɗon kabaruji ñande alen nogas e tati lewru ndu député Farba Ngom o holliti galle makko koko yana tawi noon ɗum ummori ko e laamu ngu police ji naati on ɗon galle e wiide makko noon tawi laamu ngu tintinani mo kadi kanko e hoore makko o tinani ɗum emo arta e on ɗon ñalawma no yaruno kettoɗen mo e ballal Cheikh Hamidou Kane ko kewi hanki ko e Sénégal gallam walla enen mbiyata ngesam moɗo mahi toon fewni policier ji ngara demar galle ƴetta portable uji sukaɓe kefta naata e nder ngese he ndaro ngabba dow ngabba less dajjita baafe bonna selluraji mi tinani mi tawaka mi haaldaka mi haalanaka plus mi heɓani kayit mo juge enen yemira yo ɗum wat mi wonani ɓurde nokku so laawol yettimama mi waɗe dakkomi sénégalais kono noon yo rewne laawol so neɗɗo galle mum ne naate kay tawde kañum jeeyi ɓe gaddi toon ko Jérôme min mi tinani mboɗo andi ɗum très bien ɓe naati ɓe mbaɗi koɓe mbaɗanno juge haydara rewane am mi heɓani manda mi tinani mi haalanaka so ɓe nanni to gallam to armée tawi ko fetilaji ɓe mbaɗi programme ɓe mbi ɗum ko Farba addi ɗum ɗo taw wona gonga mi tinani walla ɓe gaddi toon drogue façon drogue fof ɓurɗo haɗede añede ɓe mbaɗa toon taw mi tinani alay saago mi haala no Sénégal naɓe ha ɓe nana koni yaari musidɓe tedduɓe ko ɗo woni ɗo tongi kala ko yowittino e kabaruji ɗi e ndeɗo ñalande hande en dokkodiri aadi tan e sahaji goɗɗi so hawrite welede jeyɗo guili e juɓɓuri kabaruji ɗi ha ɗo e yeeso ayawa ngo ko musidɗo Ousmane Camara Guido leñol hettito kabirde to ko Abdoulaye Ba wallodirde Ousmane Alhassane Sow on jarama yeeɓiyankoɓe tedduɓe en saaha goɗɗo Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum waɗi Allah ñooke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako mo sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada